بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko, en seeditike Nelaaɗo meɗen Muhammadu ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko. Summa amma ba'du, aqulu lakum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hannde kadi Allah itti ka yurmeende makko, o tummbindiri en e nde ɗo nokkuure wiyeteende Treichville. Kiikiiɗe meɗen on ko ɗo woni feƴƴude. Ila ɓuriɗen ka cuuɗi men haa hewtuɗen ɗo, en tawi buy ka mooɓii no ama, maa no mooɓii no yara. Allah si no faalanoo, o waɗayno en enen ɓen ɗon, o waɗa ɓen ɗon enen. Huunde en yoɓaa Allah haa o waɗi en enen, haa o ronki en waɗude ɓen ɗon. Jooni non, ko yoɓirten mo, ko yettugol mo, jarna mo. En yettii mo ɗum, en jarnii mo ɗum. Yo Allah ɓeydan en peewal ngal. Yo Allah tabaaraka wa taala ɓeydu en newinande woɗɗitagol ko o añi, o harmini ko. O newinana en ɓantagol ko o yiɗi, o yarlii ko. So tawi ɗum feƴƴi, yewtere men nden hannde kadi e oo kiikiiɗe ɗoo, ko toɓɓe ɗiɗi woni yiilaade. Toɓɓere aranere nden, ankuraasugol yimɓe ɓen koni yo ɓe wakkilo ɓe ɗaɓɓa jawdi, ta ɓe puri ɗum, ta ɓe yongino, ta ɓe hoolor goɗɗo. E ankuraasugol ɓe wakkilagol haa aaden maɓɓe mo ɓe tanƴini si ardike wallitoto diina Islaamu kan, kuuraasugol ɓe wakkilagol maɓɓe haa ɗum wona. Sabuna no woodi buy e wonɓe janngude, hiɓe faami wakkilagol ɗaɓɓa jawdi kaari soodii nga'al, kaari darnii nduu, ɗum ko miile aduna non, ko lo'ere iimaanu non. Buy no sikki ɗum, tawi ko faljere. Buy no sikki haray ɗukkagol e gere laamu, wallitagol aaden muuɗum laamoo, ɗum ko faljere, concernant janngoowo, concernant imam, concernant ahlu sunna wal jamaa, ɗum ko faljere. Si tawii naɓiraama no harmiri, haray concernant ɓe no harmi, ko goonga. Kono si tawii yaarii daruri, fii yo diina Allah kan marsu, haray ɗin ɗon ɗiɗi, haray ko encouragemeeji. Ɗum ɗon fow non en adday dalil e mum, ko feƴƴi e hoore yimɓe moƴƴuɓe ɓen e ko feƴƴi e hoore annabaaɓe ɓen. Toɓɓere aranere nden, fii wakkilagol golla wuura halal mum on, hara wonaali habbotooɗo zakka, hara wonaali habbotooɗo toraaɗi fii sabilillahi, hara wonaali habbotooɗo okkoreede maa ñawleede. Alqur'aana wi'i, "Qul i'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wa sayara Allah. Qur'aan wi'i, yeeto ɓee gomɗinɓe ɓay ko an nelaa e maɓɓe, foofetaake, jaatetaake, dekuraasetaake. Ñande goɗɗo dekuraasi woo, ko nden ñande o perdi. Yeeto ɓee gomɗinɓe yo ɓe gollu. Wota ɓe tummbindir juuɗe. Wota ɓe ɗaano haa ñalla. Wota ɓe fuutu. Allah hino humpaa anndude ko ɓe woni gollude kon. Nelaaɗo on hino humpaa anndude ko ɓe woni gollude kon. Gomɗinɓe hedditiiɓe immooɓe maɓɓe ɓen hino humpaa anndude ko ɓe woni gollude kon. Ɓee ɗoo fof no faalaa anndude ko ɓe jokki. No faalaa anndude ko ɓe woni gollude. Ɗum ko aya Alqur'aana ni. Ka hadiiseeje Nelaaɗo maaki nokku goo, ndaarolle. Nde goɗɗo e mooɗon yahata ka buruure, teena donngal leɗɗe, ronndoo ngal ka ɓaawo mum, adda, yeeya ngal, heɓa ko ñaama, ɓuri mo moƴƴande nde o jinndata hakkunde yimɓe ɓen, o toroo ɓe, oɗa offra mo, oɗa ɗawa mo. Pellet, le reedu ndun ɓay ndu waɗaama ko bee ndu ñaama. Ɓanndu ndun waɗaama ko bee ndu holta. Ñabbeeli tagaama, saakitaama, bee ɗi nannga, si ɗi nanngi bee ɗi ñawnde. Ko bee heɓanaa hoore maa ko feƴƴinaa, si ɗum woopi a toroto. Si ɗum woopi a ñawloto. Ka woopiti, a wujjay. Jooni non, ɗin woopitandeeji ɗon tati kala naa ko labana ma. Awa, etoɗaa wakkiloɗaa ɗaɓɓaa ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray ko goonga, so en halfini goɗɗo juulirde yo won almaami, maa goɗɗo oo ɗoo winndike o jannay o waajo, ko ɗum woni mecce ɗe. Maa o junna, ko ɗum woni mecce ɗe. Hii, himo hanndi e okkoreede, himo hanndi e waɗaneede. Kono annden non, Islaamu goyne laamu yo jokku ɗum tun, o ronka gollude. Alqur'aana yewtere nde neli nden Nelaaɗo yo yeeto gomɗinɓe ɓen, o sortaaki e ngol konngol. I'malu, golle, o sortaaki ɗon. A woniraali imaamu fii yaa sorto ɗon, bal a woniraali woni taw Nelaaɗo. Fii yaa sorto ka wi'aa ɗon golle, Alla yi'a, Nelaaɗo on yi'a, gomɗinɓe heɗitiiɓe ɓe yi'a. Si tawii non ko menen impose ma, accutu kala ko jokkuɗaa, jokkanaa en ɗum ɗoo, lewru ndun si maayii, maa ñallal ngal si feƴƴii, men jonnite ɗum ɗoo, men waɗanii ma ko waaw maa duncande haajuuji ɗin. Ii, a accitay jokkaa ɗum ɗon. Haray an kadi a waɗii imal, a golli. Parce que si men darnaano ma e ɗum ɗon, a waɗataa. A jokkoyay goɗɗum ɗon. Kono non, maadaama a waɗaaka ɗum, hiɗa halfinaa ya a julnu ko goonga, maa ya a jannu ko goonga, maa ya a waajo ko goonga. Kono non, hay gooto wi'aali ma, mi ƴettanii ma charge bireeji maa ɗin fof ko ɗum ɗon ɗum. Maadaama a wi'aaka ɗum, a ya anndu a ɓendaali gollugol. Awa ya anndu hiɗa fewnditi e gollugol, hiɗa saatii gollugol. Ñande goo zakka on arno, sukaaɓe ɗiɗo ari, weeɓitanii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fii yo Nelaaɗo Allah yeɗu ɓe e zakka on. Fa qallaba fihima ar-rasul, Nelaaɗo Allah wayliti gite ɗe maɓɓe, maanaa ndaari ɓe ila leya ɗo, ila leya ɗo, ila leya ɗo, fa ra'ahuma jaldayn. O yii ɓe, o tawi moodi ɓe ko sukaaɓe ni, ɓe ko kelɗuɓe ni. Ɓe, ɓe wumaa, ɓe helaa, ɓe jukkaa, ɓe faaɗaa, ɓe wonaa mbo way fus. Ɓe maaki e hino on. Si on fonsii yo mi jonnu on, mi jonnay on. Kono non zakka on, maraa geɓal e mun, kala wawɗo yaltude faggitoo heɓana hoore mun. O jooɗii, o ronki waɗude. Hara ko maraa geɓal e mun. No wona non goɗɗo, himo waawi faggitanaade hoore makko. Himo jokki kadi himo faggitanaade hoore makko. Kono arsike on yaajaali. Anndi on o jooɗaaki o habbii en. On en wallitoto mo. Kono jooɗiiɗo on kuyɗi fanke buɗe ronki huunde hay huunde. Alqur'aana hino kondani mo, hadiiseeje ɗen hino kondani mo, qissaaji ɗin hino kondani mo. Nelaaɗo moolotono, "Allahumma inni a'udhu bika min al ajazi wal kasali." Firen ɗi. Ajaz ko ronkugol, an kala ko memminɗaa, a ronkay, a gaynataa. Huunde a fuɗɗotaako gaynaa, huunde a fuɗɗotaako gaynaa. Ko ɗum ajaz. A fuɗɗoto non goy, kono huunde a fuɗɗotaako rawnoɗaa. Kasal ko woni ɗum ko ngaameelo, huunde an a eɓɓataa. Ajazi on hino kelɗi seeɗa ɓuri kasal on, on mbete memmino. Ko woni huunde o fuɗɗotaako o gayna, ko o nanngi wo ko échec tun yaltata. Nelaaɗo no moolotonoo Allah yo o danndu ɓe ɗin ɗiɗi. Allahumma inni a'udhu bika min al ajazi wal kasali wal harami wal bukhli wal juhdi. Ɓe hawtidiri ngaameelo ngon, ronkugol gollude, Maa kuuraa so haa fuɗɗoo golle ɗen, ɓernde nden maaya accita, nawyugol haa feƴƴitara ko wallinee, imminee, naatee, yaltinee, e nguddan, e kulol reedu, ɓe hawtindiri ɗii ɗoo jowi kala, ɓe ndaari ɓe tawi ɗii ɗoo moƴƴanaa ibnu Aadama julɗo on. Ɓe hawtindiri ɗi jowi kala, ɓe mooli Allah, Allah dandu ɓe ɗi mbatu. Ay, julɗo on ko yo won wakkilotooɗo golla. Jooni, si en ƴetti ka Annabi Daawuda alayhi salaatu wassalaam, o ko annabaajo, o ko lanɗo. Kono qissaaji ɗin no selli ken yeetiiɗi en ɗin, ñande o, o tafanayno hoore makko dolokaaji ɗiɗi maa tati. Qur'aan wi'i, "Wa alanna lahul hadiida", men ɓettani mo njamɗe ɗen, tawi kanko o nanngay njamndi, o seekira ndi no tayeerjo on turirta bagi on seeka. Ko honno Alla ɗeltirani mo njamɗe ɗen? Ko ɓaawo immanike ɗe o nanngii ɗe, o deesidii o gollay. Ɓaawo deesidii o gollay, o wuura batte lakkere makko nden, hara naa ko kafaa kon o ñaami. O itta sadaka kadi, hara o naali ittaaɗo sadaka tun jonna. O deesidii o gollay, Alla e gasi menen kadi men wallay. Hiɓe reeni le kadi, hay ka fewnduden ɗoo, patron ɓe ɓen maa porto ɓen ko ɓuri heewude wallitagol ko président golloowo. On ɓe wallitoto mo, kuyɗo on ɓe wallitotaako. Ko non Alla kadi goy. Ko ɓaawo a wakkilike, Alla tabaaraka wa taala on wallito ma. Alla o hoddiray, kono o jaɓataa waɗde sababu aduna. Ko ɓaawo a waɗi sababu on, non o adda koddoriyee makko on, ko jazaan bima kanu ya'maluna, jazaan bima kuntum ta'maluna. Kun ko yoɓi on, kono ko sabu, ko sabu ɗon kon, ko sabu ko memmini ɗon kon. On tawi Alla ɗeltani mo ɗee ɗoo njanɗe, ɓay ko ɗon o naɓiri mecce makko ɗen, golle makko ɗen e muɗum. Alqur'aana ɓeyditani mo honɗum? I'malu ala Daawuda shukra. Alla yilti kuuraasi mo Daawuda watte no nani gollu. Si Daawuda annabaajo lanɗo wi'aama yo gollu, wonaa Abdullahi Kaala maa an hedditiiɗo tummbindirta juuɗe, jooɗoo tiggitoo ko too ɗum fii no mari. Jooɗoo tiggitoo jaaja mum ɓay no yehi leyɗe. Jooɗoo tiggitoo bappa mum fii ɓay ko ministre. Jooɗoo tiggitoo baaba mum fii ɓay ɓayndi no mari moyen ɓe voyage. Ɗum ko faljere, ɗum ko ella. Mo Islaamu kadi kondani. Islaamu wi'i Daawuda gollu e hoore ko gollataa kon kala, tono ko golle maa ɗen naadi, kala moƴƴere ko golle maa ɗen heɓi. Hara non a wi'aa de ko sabu tiktak an on, ko sabu ƴoyre an nden, ko sabu technique an on, ko sabu muñal an ngal, ko sabu haqqille an nden. Na ko yaa wallin ɗum ɗon fow to shukra, yettaa Alla, anndaa a golli kono ko kanko addi natiija on. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Ko onon yo ɓeynguure Daawuda on fof timme gol. Yetton Allah tabaraka wa taala. Sabu fanɗi e jiyaaɓe ɓe wonɓe mo yettude, jeewen fanɗude. Sen ndaari Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, moodi si tawii teddungal e heɓugol poste hino waɗaynoo sabu yo goɗɗo jooɗo ka suudu, si tawii goɗɗo no feƴƴaynoo gollugol, o fewndoo okkoregol tun e waɗanegol tun, o fewndoo ɗum, haray ko Nelaaɗo ɓurnoo hanndude e ɗum. Kono ndaaree ka Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam faati, tawi ɓe ƴetti doloke maɓɓe on naɓi tiginde e junngo Alyahuudaaɓe ɓen. Ko woni tiginde ɓe maanaa garanti, fii yo ɓen jonnu ɓe ñaametee. Ñaametee on ka maɓɓe lelli, ɓe heɓiraali nokku goo. Ɓe ƴetti doloke maɓɓe satta firiiji mo ɓe jogii. Ɓe naɓi on garanti, ɓe jonnaa wuskuwal ngal yoga, woɓɓe wi'a ngal jowi ñaametee, adda. On qissa ɗon, Allah tewaaki pas waɗi ɗum fii wirtugol Nelaaɗo, Nelaaɗo maayu, maraa ñaametee, maraa coggu ñaametee, ɓorti doloke mum on naɓi garanti fii heɓi ko ñaama. Allah waɗiraali ɗum fii wirtugol ɗum. No faanaa yo imaamuuɓe ɓen e mawɓe ɓen e karamokooɓe ɓen ɓe etata, yo ɓe janngu e makko ɗon, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laatanike on e Nelaaɗo Allah on ñentinal laɓaaka. Allah ko o waɗiri ɗum, ko wi'i ɓe ñentinay mo ɓen, ko yo ɓe yi'u ɗon, ɓe annda ɗon, jaka ko yari o no wakkilani hoore. O yonginaaki e Abu Bakri, o hooloraa Umaru, o yonginaaki e Usmaan, fii ko esiraawo makko, sahaabaajo makko, o yonginaaki e Ali, fii ko sahaabaajo makko, ko esiraawo makko. O nelaali e goɗɗo wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Si woni yehi haa ko yo mi ɓorto ko mi mari kon, mi naɓa garante fii yo jonna ñaametee bere ɗum. Haray satti woni maɓi woni. Ka ɓe faati, tawi ko non alhaali on fewndori ka suudu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum holli en, jaka hari ɓe yonginanooki gooto e sahaabaaɓe maɓɓe, ɓe yonginaaki gooto e almuudoojo maɓɓe, ɓe yonginaaki gooto e ɓe ɓe jullata ɓen. Tawi le patronji kadi no woodunoo. Abdurrahman bun Awf en ko patronji wonno. Usmaan bun Affan ko patronji wonno. Abu Bakri fewndo on leer ka Nelaaɗo fata jawdi makko ndin ɗuytike. Maalan ni. Kono tawi ɓeeɗa ɗiɗo en Aba Talha en, ko patron ɓe wonno. E ko nanndi ko tawi ɗum. Kono ɓe jooɗaaki ɓe habbi ko ɓen ɗon addanta ɓe. No gasa inna e jooni. Nelaaɗo non ngoyi Abdullahi ka alaa koye faamu on ngoyi o waawa amen menen. Kanko duwaaka ñaamde zakka. Kanko duwaaka ñaamde sadaka. Ñaamtaade. Ii, kono o ñaamataa ngeldaari kadi. Ah, no jooɗo o habbitoo ɗum. Ma o waɗa sariya, o waɗa décret, o waɗa politique ton, fii no o neldire. O waawa. Kono so o torike ma kadi, ya okkoro mo, a okkori mo, ɗum kadi no dagani mo o ñaama. Ko si a addi a wi ɗum ɗo ko zakka woni daganaaki mo. A addi a wi ɗum ɗo ko sadaka, ko ɗum woni daganaaki mo. Kono nen daar min o ñaama. Ko anniɗa waɗɗa tun ni tun e plus okkuɗa, dagi o ñaama. No jooɗo o habbo ɗum. O jooɗaaki o habbi. Si tawi Ibnu Adama on o terti, o gollaali, o heɓay échec ji yogaaji. Googoo, patron ɓe, ɓe o yawani ɓen, ɓe o wi'ata no wuddi ɓen, ɓe huti ɓen, ɓe mooɓa baraaji ɗin, ɓe acca mo ɗon. Ɓe mooɓa baraaji ɗin, ɓe acca mo ɗon. Jooni, masalan, ka iwɗen to Masjidun Nur, maa ka min mi iwri ton mi ari. Ko e otowal an, menen arɓe ɓen men ari. Ko contraire non koy ko mo nurɗo ɗon. Wi'en koye otowal an min men ari. Ɓaawo men hewtii ɗo, ko carburant an sunna, ko pineeje an wayliti haa min hewti ɗo. Men ara, ɓee ɓe mi addi fof ɓe jooɗoo, ɓe jentoo bayaana on, Allah yoɓa ɓe 100, mo bee maɓɓe. Misal fof. Si min non, kadi mi ara mi jooɗoo, mi jentoo bayaana on, mi yoɓee 100. Jooni non, Allah kanko, kala mo puusuɗaa haa waɗi moƴƴere maa, sabinɗinɗaa maa, finansuɗaa mo haa o waɗi moƴƴere, kala moƴƴere nde on yiltii waɗi kadi, o yiltoto kadi, o yoɓa maa wano ɗum. Hara non ko nayo ari ka otowal. Mi yoɓee 100, ɓe fof mo bee yoɓee 100. Sanji maɓɓe ɗin nayi kadi mi henndoo, mi heɓa 400. Ñogee ko tawi kon ko jawdi an ndin finansa ara, mi watta e 100 an on. Nde meɗen yalta ka bayaana ɗo, à la fin de compte, sa miɗo mari baraaji 500, gooto kala honko nayi 100 mum no yaha. Si a wonii mo ɗaɓɓataa jawdi, si a wonii foofuɗo, ko nii. Ko nii ɓe naɓirta baraaji. Kamɓe wakkiliiɓe ɗaɓɓi ɓen, ko nii ɓe naɓirta baraaji ɗin ɓe acca ma. Ɗum ko go'o. Ɗon e waɗi tun misal raɓɓuɗungal boy. Ko wano non si tawi ko min hirtini en si arɓe. En tant que ñaametee an on hino ka reedu maa, baraaji ɗi waɗuɗaa wo, baraaji ɗi waɗuɗaa heɓuɗaa, Allah ƴettay wano ɗum addanaa. Ay. Ɗum ko go'o. Ɗimmel ngel, si jannoowo on jertii haa tawi o ñaamanii ɓe, o jannata ɓe. Tawi mo ñawlii jannganaa kuuɓe makko ɓen. Aayeeje buy o hewtay ka Alqur'aana tawa firugol ɗe no maapini mo. Façon bayaanaaji buy o suusataa waɗude. tumbondirani buy o tultay ma o leeta. Si a derfi almaamiijo on derfi haa ñawndike ɓaawoɓe ɓen, nde no goɗɗo yeƴƴito wiya, "Sawwu wa'tadilu," fonda e mo o ñawli, ɗum no satta e makko. Kono, si mi jooɗike, mi ƴetti micro on jannugol on, ma waajagol on, ma julnugol on, mo mi duwa alaa e mo mi wowlay ko mi faala. Kono kala mo duwaɗaa, a wowlataa ko faalaɗaa e hoore makko. A wonay hersuɗo. Bal woni taw na hay mo duwaɗaa ɗum, fawtiiɗo ma woni taw. Hara a ñawlaaki mo sanfara. Hara o hirtinte, o soƴƴinte, o hollinte, o defanete, ko on taw woni waawiima. A suusa wolande o ɗi fof yoy. No woodi haa ka yahantaama. Awa an non kaka so a ƴetti darsu on jannugol ma, darsu on waajagol, no woodi ka yahata haa daroɗaa tawale na Qur'an darnu ma. Qur'an no wiino ma yaa feƴƴu. Kala huunde suɗude ma yaa daro ɗon wota suusu wolude ɗin goongaaji ɗum fof. Fiita kaari mono, fiita kaari seydi, ma fiita kaari ƴanta, ma fiita kaari kupu, ko wolla waɗande ko. Haa haray ɗum ɗon moƴƴaani. Tati, e échec ji ɗi on tigi heɓata ɗin, ɗi maana kalandeeji ɗi on tigi heɓata ɗin, on tigi perday teddungal. Nane Alqur'aana hino wi'a, "Almaalu wal banuuna zinatul hayatid dunya." Jawdi e ɓiɓɓe, ɗum cuɗa Ibnu Adama ka hoore leydi ɗo. Aya on na yafirir mo o wellaɗa ɗum. No woɓɓe paamiri firo makko on tun koy, "Almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan." Bi maana jawdi e ɓiɓɓe worɓe ɗum ko cuɗaari ngurdam aduna non. Wonaa ko konsindirte, ɗum naa ko waɗete yiile ko goɗɗo yowta himme mum ne hoore ɗum ko cuɗaari ngurdam aduna non. Ko firo makko automatiquement non. Kono leer no firirtee non, leer no firirtee non, no ɗon. No woni kadi leer hara naa non firirtee. O anndi Allah wi'i, huunde men accaali ka nder Alqur'aanaare. Piiji ɗin, ko ɗi multimillion, maa ko ɗi multimilliard. Hurufuuje Qur'aan ɗen fof ɗe wonata milliard. Naa fere ma aaya jere ma suuratuuji ɗi. Si wonii ɗum fof no nder to, ko sikke o alaa, aaya o waaway firde piiji ɗiɗi, piiji tati, piiji nayi, piiji 10, piiji 20, piiji 1000, kanko ɗum ko bee won. An non tuma faamuɗaa aaya on kono firirɗaa mo non, kono karamoko ma en naɓiranɗaa mo non wo, kala mo yiɗaa naɓirii mo contraire non o falji, an a tardi alaa ɓe ganndal. An a laamude ko Qur'aanu wi'i. Nane moƴƴa. Allah wi'i huunde men accaaka Qur'aanu si wonaa no nder ɗon. An Qur'aana le hay senndirɗaa harfu harfu waawataa ƴettude piiji ɗin fow. Awa, ɗum haray hino holli aaya gooto hino wona mo cenɗi buy. Qur'aanu wi'i, "Al-maalu wal banuuna ziinatul hayaatid dunya." Si tawi ko yaa heɓu firo ngo faalaɗen ngo, a lannintinoytaa aaya on ko yaa daro ɗon. Leer nde ƴettuɗaa mo goo, tawi ko ngoo firo ɗaa faalaɗaa, a darotaako ɗon, maa ɗum hara firo ngo faalaɗaa ngon yaltataako bee timminaa mo. Qur'aanu wi'i, "Al-maalu wal banuuna ziinatul hayaatid dunya." Ay jawdi, ay ɓiɓɓe worɓe ɗum ko ngari aduna. Yedduɗo wo yedduɗo, yo ndaar si tato yaltitiiɗa, oya yaltita e kat-katwa, oya yaltita e moto, oya yaltita e no seppude, hara mo jooɗi ɗo siiba ɓe tato kala wa, o ndaara ko honɗo ɓuri laɓeede, ko honɗo ɓuri wondude e nayi, ko honɗo ɓuri wondude e teddungal. O annda e ɗum ɗiɗo aaya Qur'aanu. Ayi. Wi'ɗen aranun ɗum, o wonay perduɗo baraaji, patron ɓe ɓen mooɓay baraaji ɗin nafa acca mo. Parce que kanko mo mari baraaji ko woni juulude e ko woni hoorude. O ɗaan mari baraaji ko woni juulude e ko woni hoorude, no mari baraaji ɓe juulooɓe to kadi. No ñammini ɓe, no hoortini ɓe. Ɗum kadi adday ka compte bancaire maɓɓe. No wayi, soko yeyten ka marché Adjamé, an ko boutique magasin gooto jogiɗa. Min ɗo, miɗo ɗa, miɗo joɗɗini woɓɓe ɗa, miɗo joɗɗini woɓɓe ɗa, miɗo joɗɗini woɓɓe ɗa. Aahiraagal woni toon ari e mbaɗa, tawa woni kadi ɓe peerti ari kadi e mbaɗa ɗa. Aahiraagal magasin gooto, ko yekko magasin gooto naɗata, naɗata. Min ɗum ɗo majji 10. Awa ko noon ɗa kadi. Min mi juuli, mi yoɓi, mi heɓi joddi julde hannde. Min noon ñammini o juulɗo ɗa kadi. Ko min hontini o juulɗo ɗa. So yii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hella ka sadaka, ko ɗin piiji fof ɓe anndi. Ɓe maaki, "Wala tusahibu illa mu'minun, wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun." Ta wondu sina aaden gomɗin. Ta jaɓu ñaama ñaamete ma so nawɗo o. Anndi ko ɗi wondu. Yiltiiɓe ɓe maaki nokku o kadi, "Wa kulli dhi kabidin ratbin ajrun." Mi anndaa ko no waɗde nde hadiiseeji ɗi. Nelaaɗo maaki, he, kala joom heyre heccere, bi maana kala ko wuuri ko finata foofa tawi ma yaari, hay so ko bariiɗo, hay so ko mbabba laddewi, naafere ma ibnu Adama, hay so ko julɗo, hay so ko keefeero, suluɗo no yari beere haa no suli lappiiɗa, so a moƴƴike e makko, a heɓay baraaji. So a addanii mo ɗon kooyaa mum, o yari, a heɓay baraaji. Li kulli dhi kabidin ratbin ajrun. Ɓe yilti ɗo, ɓe wii nokku goo kadi o heeto an, ɗo heetaade mo. Ko kamɓe goo tun woni, ɓe feetaaɓe haa ngaa, ka ɓe yejjitaano ɓe woni o waɗi ɗo. Ɗi montiniraa kadi, ɗi moodi golle, kono waɗa. Ɓe maakiɗa, "Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun." Ta jaɓu ñaama ñaamete ma so wonaa ko ɗo. Yiltoɗo wiyon ko Qur'an wiɗa kon, wo, meɗe yoɓa 100, meɗe yoɓa 10, meɗe yoɓa 70, meɗe yoɓa 100, meɗe yoɓa 100, meɗe yoɓa 1000, meɗe yoɓa guluuji. Ha, a ƴetti ɗi kadi noon hannde kadi hiɓɓindira, meetinira, ndaara. Ko goonga, kala mo moƴƴiɗa e mum, hay ko keefeero, a heɓay baraaji. Kono aaden huloowo Allah on kañum, ɓeyno ɗo misal ngal. So a ƴettii ɗo 50 000 francs CFA, a okkii ɗi goɗɗo. O yehi, o rewtiri ɗon, o soodi jeeniiru, o soodi keppiiru, soodi paɗal yeɗɗungal, soodi bodi mum, o ɓornike. Hedditi ɗin, o yaari e majji ka baar beere. Maadaama ko joom heyre heccere waɗanɗaa ba gollal moƴƴal, a heɓay baraaji. Kono est-ce que ɗin baraaji ɗon ɗi rimay ɗi naada? Ɗi rimata. Parce que o ƴetti mbuuɗi maa ɗi mo finansoyde ko harmi. Jooni noon, Allah ƴettata pourcentage ko harmi kon o addane. Kono est-ce que kadi o ƴettay pourcentage oya no waɗude bakkaatu, no naadirde mbuuɗi ɗin bakkaatu? Est-ce que o ƴettay baraaji o addane? Allahumma la. Jooni noon ƴetta 50 000 francs CFA okka goɗɗo. O ƴetta ɗi o sooda kaftaani mum 10 000 francs CFA ma 20 000 o ɓorno. Kum, en tant que mo ɓorni kum himo juulude kala baraaji ko heɓi, an kadi a heɓay pourcentage, kay sa heɓaali wono majji. O ƴetta ɗum, o sooda pila ñiiri dagiiɗo, o ñaama, o waɗa ka reedu makko. O ñaama tun, o fewnira juulugol, ma o fewnira jannugol, ma o fewnira waajagol, ma o fewnira jannegol, ma waajegol. Anndi en tant que pila hum ma ñiiri kun no ka reedu makko, gollal moƴƴal ngal o golli o, pourcentage ɗum aray tawi. A ko ɗo Nelaaɗo maaki ko goonga, e kala mo moƴƴiɗaa e ɗum mari baraaji, kono mbo yeetaade mana, e to hara ko huloowo Allah o ñaami kum ma kum ɗi ɓay ɗon tono aray. Awa hannde kadi noon ko par rapport ɗin ɗon ɗiɗi, ka firugol ɗin ɗon ɗiɗi, ko ɗon noon ndaaretee ka yoɓugol 100 on e 70 on e 10 on e 1000 on, a ko par rapport anniyee laaɓuɗo on, piiji buy ndaaretee, e par rapport ka waɗuɗaa sadaka on ɗon. Eyi. Wakkilagol ɗaɓɓangol naaday ɗum ɗum fof. E kadi wakkilagol ɗaɓɓangol lakkere nde on tigi yanngotoo, nden goɗɗo no puusude saretiwel ngel mo ngaɗi, maa mo wowde hoggo ngon, maa himo talludude e waare huɗo nden. Ko o wakkilii o golli kon, nden lakkere yaltaynde, nden sellinay ñabbiindi ɗo e makko. Go'o, nde yoolay bakkaatuuji ka goo kadi wonɗi e makko. Yilto o winndani joldi kadi. Parce que Nelaaɗo maaki, "Ajaban lil mu'min." Moodi fiyaaɓe gomɗinɗo hino hawni. Kanko si o heɓii moƴƴere o muññoo, e o yetta Allah, Allah yoɓa mo. So o heɓii kadi satteende on, hay o feggi, hay bullal toɓi mo. Naafere so o murtude e waare huɗo o yani, ma o feewidi e sareeji ɗi ɗon haa o murtude o yani, ɗum kadi o muññoo, Allah yoɓa mo. Hay perdi alaa. Ɗum ɗon fof ko ka golle, ɗum ɗon fof ko ka ɗaɓɓugol, ɗum ɗon fof ko ka limugol. Tumbindirgol juuɗe ɗen, wi'en perɗinama baraaji ɗum ɗi duwanoɗaa heɓde. E hoore ko wonɗaa miñude meeɗaa ko e ɓe ɗum ɗi fof, ɓe no weeɗoya, tawa e ɓe yeeso ma. Ɗimmel ngel wona mo a suusataa wowlude direct, ko yaa wowlu haa haynoɗaa oɗa berena. Eyi, tati on faɗaa baraaji ko woni kon e mum. Nayi on faɗaa teddungal o jamaanu wi'aaɗo la. Qur'aani inni nokku goo, wo ko menen tagani ɓe pucci e bampucci e baɗɗi, wo deetaa men taganoyay ɓe kadi goɗɗum ɗo koynaa ɗum. Qur'aani inni, "Wa lahum jamaalu hiina turihuuna." Hono aaya on ardi? Wo hiɓe mari dow ŋari, hiɓe mari weltaare, fewndo ɓe jaññata ɗi bimbiɗiya e fewndo ɗi oorata ɗi arta kiikiiɗe. Bi maana, hiɗa humpaaɗo firo aaya on wo, yo ndaari si conteneur makko on no jippaade. Njulaaɓe no rañi fii ko jippi kon, ko yiyay ɗon firo Alqur'aana ko wii kon. Haray no mari jamaal fewndo. Mari ŋari, mari ɓuuɓude, mari weewe. Ronkugol ɗaɓɓugol ngol, perdinde ɗiɗo fof. Alqur'aana wi'i, "Zuyyina linnaasi hubbu shahawaati minan nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'aami wal harth." Ko goonga non, zaalika mataa'ul hayaatid dunya, kono en yahataa haa ton wi'ude. Zaalika mataa'ul hayaatid dunya, en wasataa. To. Ɗa kadi, almaalu wal banuuna ziinatul hayaatid dunya, wal baaqiyaatu saalihaatu, en wasataa. Wonaa leeru mum. Qur'aan wi'i, hey, min cuɗanii Ibnu Aadama nani, Ibnu Aadama cuɗanaama, naa kanko waɗi waɗa, liɓaa e makko. Yiɗugol ko laɓa, yiɗugol rewɓe, yiɗugol otooje, yiɗugol kaŋŋe, yiɗugol kaalise, yiɗugol na'i e dammi, yiɗugol ngeseele, ɗum waɗa e makko. Jaka, ɓaa non waɗa e makko, si ko kanko waɗnoo mo waawi ittude. Kala ko deesuduɗaa, a liɓay fii aduna, ko haala a gaynata. Ko liɓiraa fii aduna, hella ka wakkilagol ɗakka, rondoroɗaa fii aduna ka ñaamugol jawle yimɓe ɓe. Ko Alqur'aana wi'i wo zuyyina. Wonaa kanko, naa zayyana lahu, naa kanko cuɗani hoore makko. Ko zuyyina alayhi, cuɗa e hoore makko. Yiɗgol ɗum. Ibnu Aadama maadaama ko o gorko, ko o selluɗo, so yi'i debbo laɓaaɗo, o faalete. Maadaama ko o gorko, haqqille makko ɗen no tiiɗi. So yi'i ngesa ɗo ɓenndi yahe are, ka soppuru o faaletaake, manni yanni no ɗon. Ɓenndii no waawi yahe are, maaro ɗum fof ɓenndii junnitike, ko argol ɗum wa'anaaka, o faalete mba. Ko zuyyina linnaasi. Conteneur on leer jippi étage ɗiɗi fewndo darna, gorina, yahe are kaarola. Wallahi ɗo faalete. He aaya Alqur'aan on nde yaltita e makko. Zuyyina linnaasi hubbu shahawat, yiɗugol sahawji aduna. Hannde mi dañii ɓe yaaɓe o janngo ɗo jippoyaade Dubai, fati janngo no yaade Chine, miɗo mari séjour wonoygol Amérique jonde ɗiɗi, fowtagol Ibnu Aadama, ɗum no welan. Ɗiɗo non fof wata wonde e ɓaawo jawdi. O wonay kadi perduɗo piiji welayɗi mo ɗi. Patron ɓe ɓen si wakkilike finance jawdi mum ndin no Islam wiiri non, noone no ɓe ɓurdiri mo non ka aduna, ɓe ɓurdira mo non de plus ka aljanna. Kat kat geɗe o yiɗata ɓe ɗen ka aduna ɗo, e rewɓe labaaɓe ko o yiɗata ɓe kon ka aduna ɗo, conci labaaɗi ko o yiɗata ɓe kon ka aduna ɗo. Si tawi o wakkilaaki o golli, o heɓi kanko kadi, o finance no ɓe financirta no, si ɓe wakkilike ɓe finance, o ɓe ɓuriroya mo non kadi ka aljanna. Ko fii honɗum? O yoɓe baraaji dewal makko ngal, o yitto, o yoɓe baraaji ko finance rewooɓe ɓen kadi. On a yoɓe baraaji dewal makko ngal watte ɗo joddi anniye o, innamal a'malu binniyat. Ɗum ɗo joddi anniye o, ɗum ɗo kaa ko joddi gollal ngal. Kono o wi'i Ibnu Aadama wakkilo ɗi ɗaɓɓa, wota o yurɓino dey. Nelaaɓe ɓen e sahaabaaɓe ɓen kamɓe gooto jaɓata non ko yonndinagol e hoore oya. E kadi, anngal hollugol ngol jonnay goɗɗo échec gooto, goɗɗo arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yejjiti ɗum addugol nassu hadiisi on no ardino mo ka arba'iina hadiisa, selli. Ko Nelaaɗo tinndini ko mi huuwata yimɓe ɓe yiɗa lan, tinndini ko mi huuwata Allah, e yimɓe ɓe yiɗa lan, tinndini ko mi huuwata Allah yiɗa lan. Ɗum Allah tabaraka wa taala ko huuwata o yiɗi onon jaatigi ɗum, c'est très simple, woni hulɗo mo juulaa waɗo toon e hoore makko. Maanaa e hoore leydi ndi. Yimɓe ɓen, ko waɗata haa ɓe yiɗa, ɓe yiɗe, très simple, reeno ko ɓe jogii kon. Na accu yennugol ɓe, accu piigol ɓe, accu ño'ugol ɓe no ɗuuɗi. Reeno e ko ɓe jeyi kon. Si tawii leer nde yaltuduɗaa won, miɗo anndi si naa ñawlagol ɗan won ko toragol ɗan, a yaltitay ɗum reedu an ɗum kadi. Si mi adike ma yiide ɗo, yaa yiya mi suuɗoto, min ɗaɓɓa bulun nokku goo kam yaha. Parce que Ibnu Aadama no muulira ruccugol 25 e makko no waawi taƴugol lowru ndu. Ko ni Ibnu Aadama fof muulira. No anndirɗaa non manan kum maa kum ko 50 000 francs CFA fof foti. Ittugol 5000 ɗon heddo 40 000, noone no sattiran maa non. O mo 50 millions ɗaa kadi, si o wiyaama yo ruccu ko non muusata, gonngol ɓanndu mum ndu alaa fere. Ko non ɗaa kadi. Eyi. Si tawii wonii leer nde mi hayni maa ka laawol, miɗo anndi ko si a naɓoray lan maaji ko ɗum ɗoo. E si ko yaa weeɓito mi naɓore maaji ko ɗum ɗoo. A wonay, a mettitay lan. Ɓaa mi anndi ko ɗum an fof wonani lan. A mettitay lan. Nelaaɗo maa ko ko yaa reeno ko ɓe mari kon. A waawi, Islaam wi'i a yondino. A waawi yondinaade o, so a waawani hoore ma, a heɓani hoore ma, a minimum koy koy. Minimum koy koy. Ko ɗon waawata yondinaade, hibbaaki e maaɗa. Ronka yowaade e ronka. Yo taw nde no goɗɗo wakkili o, nde no goɗɗo o kore o, yo taw o hewtitima ka wakkilaare mum. O taw hiɗa mbabbi leggal ngal, ko woni a ronko heɓude ka cat. Ko duña noon hewla ka cat. Ngal ballal ɗon ɓuri welde, ko ngal ɓuri labede. Hay ɗum ɗo ma yennitirɗo, a yeetoto mo, oy, attention, mi wona mbabbilan koy, min a taw miɗo ƴawde. Min a rewtiraama, mi hewtay ka cat. Ko an addi lan, ko an mbabbi lan, ko an fuɗɗini lan ƴawgol, a taw mi yiɗaa ɗum. Yo hattu, a woɗa e makko. Ko ittunoo lan ɗon ka binndere haa hewtino lan ka fewndo sandu ɗon, ɗum waawano lan hewtinde ka cat. Kono si tawi ɗon ko kanko yaltin ma haare mbabbu ma ɗon, mbabbi ɗon, mbabbi ɗon, haa yii ɗo. Si yani, si tawi na o aaden diina, o waɗa, o holita, o lay wana wa. Ɓe imalu, wakkile gollon, Allah tabaraka wa taala yiya ko golloton ɗon, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yiya ko golloton ɗon. Hannde kadi, soodiron aljanna on, wonkii kin e jawdi ndin. Hara na wonkii kin ɗum ittuɗaa. Soodira aljanna wonkii jawdi, taari ɗiɗi kala e ɗi woodi hannde kadi haa. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande Ibnu Aadama. Hara wona forcément si a gollaali a yongino ko e marɗo ɓen. Forcément si a gollaali e muɗa a ñawloto a horo. Hannde kan no hino, c'est-à-dire noon laawol ngol Ibnu Aadama rewata on. E nder wakkilaare nde, hara na wi'ugol ɗum ko waawanɗaa tampere ko 7 à 7. A waawanay tampere 7 à 7, yiltoɗaa waawanaa tampere nde hikma kadi. Masalan, a yeeyi téléphone 50, moɗo anndi 50 ko manndaa. Président e hoore mum o votante 5 ans, rewɓe ɓe no ndaarde konnuuji. Si 5 ans mon timmi o gollaani, ɓe itta mo. An kadi, so a jokkii nde huunde ɗo 5 ans, ko yaa hasbo hoore ma. Tawi haani ka ñalli waali, ɓottaaki hiɓɓi 100 sous. Ko yeeyi ko no ɗuuɗi. Si a woni Abidjan ɗo 50 ans, menen Lagine meɗen ko men woni wi'ude ko extérieur wonɗa. Mo extérieur no ñakkini, yeeso o haa. A immoto ɗo, ɗaɓɓa mbuuɗi 50 ans, 30 ans extérieur, yaa jippoɗaa ka canal ka devise Madina. Maɗan ɗum ko ɗaɓɓuɗaa e nder 50 ans, tawa devise man jo gooto o fooɗa tiroir o, coffre-fort makko on, o sensa ɗi fof, o lanndo ma sino lutti meɗen ɗo ɗo. Kono onon ɗiɗo, ɓay an ko extérieur iwɗaa, kanko ɗo wonɗon, so on yaltidi ka jamaa maa ka innde fof maa on yaltidi ka famille, aray fof gite mum ɗen ko e maa tikki, ko an to on ɗo waña on. Si a okkoraani men, men waañiima mawba yaltidi dariiɗo. Naa ɗon men sikkuno ma. Ko si a waɗii woni aray meɗen sikkuno a waɗay woyru. A woni Abidjan 50 ans, 20 ans. Haa ni goreeɓe maa ɓe accuno ka Lagine ɓe, hiɗa humpitaade ɓe wuriima. Maa ɓe seeduɗaa ɗum e mum, ɓeya yaari Luanda, maa ɓeya yaari Brazza to, maa ɓeya yaari Ganda to Afrique ɓuri. Santu leydi ndi yaaki. Ɗum Alqur'aana wi'i, "Inna ardi wasi'a." Na ɗaɓɓo ganndal ɗum yeeɗa. Faamaali woni. "Inna ardi wasi'a." Leydi an ndin no yaaji, an a anndi ko dépense woni heɓaade ɗon. Kono wota gooto jaɓu wonde ka dépense tun heɓotoo. Ñannde goo a waawataa ɗaɓɓude dépense. Si ñannde o a yehi a heɓi dépense ndi janngo, ñannde o a heɓi ndi dépense janngo. Ñannde weeti tawi noon a yaata, a waataade ɗaɓɓoya dépense. Waɗa honno bimminde ñannde. Ɗum en jannde. Wona conseiller de mosquée ma premier imam ko heɓi wo mbappa. Ma wona trésorier ka réunion jokki e tan ko heɓi wo mbappa. Tuma ɗi heɓi duuɓi seeɗa wo seeka, ɗaɓɓa laawol ka yaara. Ɗum yaltoyta. Ɗum yaltoyta. Eɗen anndi. Ɓeynguure maa nde wona nde respectaama, wona nde teddinaama. Ɓeynguure maa nde wona ɓiɗiinde. Rewɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen fof muɗum e paykoy ɗimmo e maɓɓe koy fof muɗum ara ɓe ɓorni labaade. Ɗaɓɓetaaɓe yehi ko ɓe ka ɓiɗo sonjay ɓe tumbitagol. Sabu ko ɓe yiyata ɓe no ɓorni ko, ino kamɓe ko ɓe ɓorni ko. Maanaa waɗi ɓeynguure maa ɓe ɓiɗiinde deesiyannde. Ɗum ɗo fof ko anngal golle woni conséquence o. Wota gooto jaɓu, a nanay jonngal leeɗe goo no wayno ka soodu, a meɗa yaade fii ɗaɓɓugol wureere nden. Kala ka sikkuɗaa Alla ko ɗon o wonay ma. "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani." Ɗon ko hadiisul qudusi. Wo min ka jiyaaɗo an ko fila o ɗon woni. Sa waynike an tigi objectif ma on ko fii coggu wureere. Si ko 5000 francs CFA liɓataa dépense o koroytaama ɓuri ɗum. Ko coggu wureere, ko ɗum yaltirma. Si a yaltiri anni e coggu wureere nden e manan kun e otowal e mi darna e moodi, sa Allah nuttinan e luwaas, min kadi inchallah mi darna e ko nanndata tawi ɗum. A yalti ko lowre nde ɓeeranɗaa mo ko ɓeere ɗum o remata. O koramaɗo. Donc, si a woni ɗo 5 ans, 10 ans Abidjan ɗo, e hino ma ka juutɗa. A tawi fottaaki hiɓɓi, sotti. Ɗum min Abdullahi Kala mi wiima. Koni ka wuuru amara, huwaaki. Si koɗo cippike, ndey kay non mi ƴetti dépense, min fere makko mi ƴetti, min ɗum ɗo mi ƴetti, tawa e wuuru. An e Allah welɗon, an e makko welɗon, tawa e o moƴƴinen. Adi ko asku ɗum kadi, koko waɗi kon ɗum. Donc, watte yiide ɗin piiji. Nelaaɗo noon wallini, c'est-à-dire no yaada ɗaɓɓiroygol. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Allahumma barik li ummati fi ghuduwiha. Allahumma barik li ummati fi ghuduwiha." Allah waɗanan barke e mofte an ɗen ka dawol maɓɓe, ka dawol. Ɗaɓɓoyoowo jawdi on ko yo daw yalto. Na yo taam haa ñalla. Ko yo daw subaka lillahi o cikko ka yalta. Ɗaɓɓa. Hay si o udditoytaama leeso, ko yo yaltu law. Ɗum no, on ko du'anaaɗo. Nelaaɗo no du'anii ɗo, "Allahumma barik li ummati fi ghuduwiha." Waɗanan barke e mofte an ɗen ka dawal maɓɓe, wonaa ka ñallal de, wonaa ka ñallugol maɓɓe. Sa goɗɗo jaɓu weetode, sa goɗɗo jaɓu ñallude, yahugol ka golli. Ɗon tigi daw yalta. Ɗum fof ko laawi ɗi on tigi gasata remde heɓa. Wakkilo e hoore ko wakkilotoo kon kadi ko du'o, o hebbina du'a ko, o hebbina du'a ko. Ɓe musidɓe men sana kuuɓe men, hay salmondirɗaa e maɓɓe ɓe, kala du'oto ɗon haa maapoɗaa no wayi non ɗum yo. Wona e du'o ɗon. Donc, toɓɓere aranere nden ni, fii kuuraasugol en yo ɓe wakkilo ɗaɓɓen. Ko nafoore nden ni si a heɓi. Ko lorra kan ni si a mara. Ko hoyeende nden ni si a mara. Si tawii no tummbondirirten ɗoo ni, mi ñawlaaki goɗɗo mo, mi yonnginaaki e goɗɗo mo, ko mi faalaa kon mi wowla. Masalan, ka woni ɗoo, hara ko ɓee ɗoo yoɓani lan, mi iwi Lagine, mi ari ɗoo, mi wowla yewtereeji goo ton haa si mi fonndii e maɓɓe, mi ferenay. Kono fii tabi ron ko yan yoɓitande ko arata. Ko mi yoɓani hoore am, mi wowlay ko mi faalaa kon. Awa ko non woni piiji ɗin, kullu tawi mo mara ko ko yurmi waawi. Wakkiloɗen darɗen soono kala hasba hoore ma bere ko heɓi kon. Sa ali a tawi ɗo alaa gasude, sottin ɗo yaara nokku goo. En darni nden toɓɓere ɗon, ko ɗum woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden, Hella o laamu, hella o yeesoyaagal. Nelaaɓe, tawɓe ɓen hawtindir laamu ngun e annabaaku ngun, teddungal ko ɓe heɓi kon e anngal sonja e satteende ko ɓe heɓi kon, ɓe kondiraa e wano nelaaɓe en annabi Nuuhu en. Nelaaɓe ɓe yi'ataa ɓen piyaama, raɗaama, barminaama, haa ma waraama, lutti e mum. Ko nelaaɓe ɓe tata, wonaa kamɓe Allah waɗunoo wirisugol ngol e junngo mum. Ndaaree annabi Daawuda, ndaaron annabi Sulaymaana, ndaaron annabi Yuusuf. Janngon qissa haa hannde ko honto yuɓe yimɓe maɓɓe ɓen no piiɓe, maa no raɗiiɓe, maa no yaltirɓe, maa no waɗiɓe, maa no waɗiɓe. Ɓen tummbindiri laamu e annabaaku. Wota gooto jaɓu wi'ude laamagol maa ardagol, ɗum ko harmuɗum. Ahlu sunna haanaa hokkude junngo e mum. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe woni nelaaɗo, ɓe woni premier imam, ɓe woni premier ustad jannoowo, ɓe woni ministre de défense, ɓe woni chef d'état-major, ɓe woni ministre de l'économie et du financement. Ɗum fof ko attaché à la prophète. Woni hokku may lanɗo men laamu. E nder ko ɓe commandi kon, e nder dawla Islam. Sahaabaaɓe na e lontiiɓe ɓen, kala lontii ɗo kadi ko kanko woni leader fof. Haawi. Hikki ɗo kanko ɗi, ko ɗum waɗi ko julɓe ɓe wuuri e jam. Fewndo ka o lanɗo men nanngaaɗo naɓaa to Sonko o, ka o laaminoo, ɓaa oya maayi kutiiɗo laamu, kanko tigi o wi'i, "Min mi hoccugoy ka laawol ɗen hannde," ko non o woli. Darsu an ka mi jannata ɗon ka Canal Devise Madina, darsu an 10 heures on ko ɗon. Laamagol makko ɓay ɗen anndi hari mo cuynaa e leñol ngol. Kala ko tawata ɗum ɗo ko leñol ngol tun waɗi juuɗe mum, ko kamɓe woni majorité e mum, o kuɓi fof. Bili bureau de transfert ko waɗi. Wo ko ɓe agréé taw, kuɓi fof. Mbi waɗooɓe devise, wo ko ɓe ya agréé taw, kuɓi fof. Jooni noon agréé gol, wonaa mo ne ya heɓ numéro. Ko yo anndu ko hombo wonu ma, ko manan ko njelu marɗa. Ɓe annda no ɓe yahirane. Si tawiino ko mone, yo laamu ngun waɗu taxe ka ngu naada tono, ngu naada intérêt golle ɗe, arayno naa goɗɗum. Aduna on fof arayno ko noon wayi. Kono ko mone ya yo adresse ma on anndo. Numéro téléphone ma on arrêtire. Mbuuɗi ko sensata ma, ko waɗata devise ma, ko waɗata transfert e nder ñallal ngal fof muɗum, hara na mari ordinateur, hara numéro muɗum on hino ga banque centrale, hara kala ko réglé hiɓe anndi. Hiɓe anndi ko a wonto jiiɓude 100 000 dollars par jour, ma 100 000 francs guinéens par jour, ɓe annda no ɓe yayrani, ɓe annda no ɓe jiiɓirani, tawi ko ɗon bureau devise on ɗon fermi ko yaata un mois timmuɗo ma ɓuri. Jooni noon ko si ɓe udditi baabal ngal leygal, min ƴawi ka étage ɗo, ɓe udditi birooji maɓɓe ɗin, ɓe yaltina saabiije ɗen e defte ɗen, ɓe yaha ɓe uddita juulirde waɗaande ton nden, min jooɗoo noon, min jannga. Nde tawnoo añuɗo diina kan laamike, nde tawnoo tawɗo wonaa mo an laamike, mi jannono e nder ndun lewru, mi jannaano. Ɓaa yehi ɗon haa gooto pet woni sabu uddita, mo wiyee Ibrahima Maas, suka men, tagata men, ko pita. Tawi leƴƴi ɗin ɗiɗi kala, ɓay ko ɗin ɗiɗi, ko waɗayɓe business ɗen ko leñol gootol anndaa, e ngol ɗaa kadi seeɗa. Wonɓe nder ton ɓe fof, tawɓe ɓen no girde girdini musidɓe mum no laabi o, e koye naawo, ɓe fof gooto waawaa lepde numéro agrément. Ko kanko yehi heɓi numéro agrément haa gay, o ari o dari, o wii, "Mi ƴetti garanti, udditee juulirde nden janngo." Toujours en nattanay ɗum baraaji ɗin ka wakkilagol ɗaɓɓa ɗum. Si o maraano moyen ɗum watta ko kanko udditi juulirde nden, udditi janngo. Ko parce que mo mari moyen, ko yaa a heɗoro yo numéro agrément makko o. Yawɓe mon tawi lan ka darsu ɗo wo so nandi ke lan naɓa e mo ɗon tigi haa mi holloya on tigi. Nden ñande ɓay men naati, premier jour on men waawaali janngude, ko yaltingol gate ɗen honka, yaltina defte ɗen honka. Kala ko mimɗa fof mum ko ndugu. Tawi way, si tawi contre diina on laamike, diina kan ko mannata. Iwen ɗon, aray seedee laamu ngun ngu ɓattete, ngu ɗaɓɓete, ko woni naa yaa ɓattor fii yiilugol mbaɗe. Maa si tawi ngu ɗaɓɓirte no harmiri Alqur'aana e Sunna, hawrete si ngu heɓoo ɗon ko yaa terto. Kono en tant que a waaway waɗde annati hara Qur'aana e Sunna perdaali, hara laamu ngun kadi heɓike, wakkilo avantage maa. Ko jogiiɗo doole ɗen, jogiiɗo décretji ɗi, si tawi décret ko e junngo an woni hannde. Ha, piiji buy mi décret tawi mi haɗat ɗi faala ɗo yo haɗe. Hara ko min kippuɗon haa ardi. Mi toŋay piiji buy ɗi on faalanooka, mi yamiray piiji buy ɗi faalanooka. Aren ɗoo ka Annabi Muusa alayhi salaatu wa salaam, o ɗaɓɓi laamu net. O ɗaɓɓani aaden makko laamu. E jaka ɗum harma. Maadaama a tawii si oo ɗoo ardike, o moƴƴinay Alqur'aana e Sunna ko wonɗaa gorko gardannaade fii mun kon, ko tagiraɗaa fii mun kon. Bere manan kun maa kun marɗaa kun, o kortaama 100 francs, kono o accidete e makko ñaamaa kun e jam. O accidete e ɓeyngu maa ƴawrun jipporon e hoore jam moƴƴere, o jaɓataa mo, o jattataa mo. Maa o senndindirtaa on tawa a memataa mo, o memataa mo. Kippu on ardoo taa jokki. Ɗum harma. Annabi Muusa alayhi salaatu wa salaam, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli." Toɗena Haruna akhi. Alay? Wonaa noon. O tolli piiji sattendeeji wonɗi e makko, ellaaji ɗin fof ɗi tawata si ɗin ɗon ɗi waali ardagol makko ngol mettay fi yo Allah ittu ɗi. Allah tabaraka wa taala itti. Ɗum jonno Allah, lanɗo gooto mo mara vice-président, mara premier ministre, aray no welli. Kay o maayi lanni ma, o yehi lanni ma, o nawni lanni, aray no welli. Allah, ij'al li wazira, miɗo faala hara ma premier ministre. Allah yo jam. Jooni noon, haa nde Allah yaata suɓoya ka faaliraawo o, no gasa o suɓoya e Qibtiyanke ɓen, o ndaara miññiraawo Firawna, o waɗa premier ministre. Misal, ɗum mi woni Allah waɗa daada. O yewtere nde. O wi'i, Allah ɗo noon yaa suɓoy ka faalaa mi yetta maɓɓe ka suɓirta hara ko min ahali. Ka famille an yettata. O sappanii mo, o keeri, o wi'i ko nii. Donc, ka min ahali ka famille ɗon, haa nde o yahata o ƴettoya ben gootoojo makko, kanko Muusa, maa ɓiɗɗo ben gootoojo makko, tawa o wi'ay ɗum ɗo, oya wi'a ɗum ɗa. Mo o waawataa faamondirde moƴƴa nder ɗon, mo waawataa mo wallude e objectifji makko ɗin, haa nde Allah ƴettoyta mo ƴetti o e nder famille on, min de ko wiɗaa lan ka nder famille mi ƴetti, ka e o na maama doro goto, ka na baaba goto, ka nene mo wona e reedu wodude, tawa o waawataa heɗde de, o wi'e ko Haruna. Kono noon hara ko Haruna nene goto mo anndi on ɗon ko yillay mo o faalira, on ɗon ko wallitotooɗo mo e hoore diina kan mo faalira. Annabi Muusa ɗaɓɓi laamu, ɗaɓɓani aaden mum laamu. Sappike kadi wi'i ko o wallata lan haa o laamu. An ko honno non jooɗorta? A yi'i ko jogiiɗo laamu ngu wo jogii jawle ɗe, ko jogiiɗo laamu ngu wo jogii sécurité o, ko jogiiɗo laamu ngu wo ko leñol on non ngol gerata ko faalaaka yaasi, ko jogiiɗo laamu ngu wo haɗata ko faalaa haɗude o, foti Allah no faalaa, foti faalaaka. A yi'i non haɗoowo ko faalaɗaa yo haɗe kon, ɓaa alle ko ko Alqur'aana e Sunna faa, kono hakka rewa laawol ko tous les moyens, tous les moyens a on ɗo laamu. Waɗa ngal Muusa waɗi ngal. O wano wiide ɗum, "Rabbi ij'alni wazira," Allah waɗanan mi premier ministre, hara non ko moƴƴo nani, hara non kam nan ko mo mi nantondirta nani. Kala ka o iwri e aduna o. Ɗum no wayi wa ko ɓe jooɗtoo ɗo ko ala laamu ngun no fewndi, ɓe waɗa du'a, haray, kala mo Allah anndi no moƴƴani Lagine, yo Allah won jomnan en mo laamu ngu, kala mo sawaaba men woni e mo wuuri, Allah lammin on ɗon. A waata toraade yo Allah ƴettu sawaaba on waɗa e kaari mo ma. Ka Allah waata ɗum. Allah lamminan men kaari, waɗana men mo gaynoowo. Muusa kadi si tawi ko ngal pinal ngal ɓen ɗon mari, o marno, o inni tu Rabbi ij'alni wazira, Allah waɗana premier ministre o watta ɗon. Waɗana lan mo moƴƴo, ka o yiiri o waɗana min ko on ɗum moƴƴo. Hay ko Qibtiyanke, hay ko famille Haruna o. Waɗana mo ɗum moƴƴo. Ɗo yo ɗum suɓe no suɓiraa o, o inni, "He, Allah, min a haalii koy." Ɗo yo suɓe nder ton kadi ɓe o nantondirta, o wi, "He, e ndeere tigi tigi on ɓay ko mi laaɓani Haruna." Kon ɗum Allah wi'i ley ɗo, "Laqad utita su'laka ya Muusa." Lande ko landinaa kon fof, mi jonni met. Waɗi fof. Mi waɗi mo annabi. Mi waɗi mo premier ministre ma. Mi waɗi mo vice ma. Ɗemngal ma ngal mi régili, ɓernde nden mi régili, idhaba, yaheno, wondude e jantagol innde an nde. Ko ɗum waɗata si koyo ko. An kadi sappo aaden ma on Allah wi'a Allah waɗanan o nokkuɗo feewɗo, wallanan, jonnanan o ɗo o ardanoola. Iwen noon aren ka Sulaymana alayhi salatu wassalam. Ko woni Sulaymana tori laamu? Ino gaɗura anndoy kadi ka tawata yettataako. O wii Rabbi yo, joomi an yo, Allah wii naa. Okkoran laamu la yanbaghi li ahadin min ba'di. Okkoran laamu goɗɗo laamotaako haa ñande tagguɗaa leydi. O wii mi yam. Suleymaan. O laami, o laami yimɓe, o laami jinna, o laami henndu, o laami kulle buruure, kulle ndiyam, o laami fof. Diina kam marji. Diina kam marji. Neene Saba ino woni to lanɗo, neene Bilqisa. Lanɗo Saba ino woni puissance to. Kono ɓe rewde naange ɓe acca Allah. O yii, non, laamu Sulaymana ngun permetata yo goɗɗo wonu puissance ka hoore leydi ɗo, o rewa goɗɗum ko ina Allah. So waawa wonde puissance, aray ko mi rewata kon. O wini délégation. Yaye ka Sabay, yaye ka Bilqisa, yeetano lammo naamen ngo rewaji. Ɓaawo Huduudu addi leetere o a gayni, neene Bilqisa eni ɓe, "Hey, laqad ulqiya ilayya kitaabun de, leetere bugaama e an ɗo, jooni noon udditee ndaaron ko woni nder ton." Ɓe udditi, ɓe janngi haa ɓe gayni. Ɓe diisondiri. Woɓɓe goo wii, "Jooni imminen konu. O ko enen faala, imminoyen mo." Ɗum wonaa feere waɗde yi. Si lanɗo naatii e saare, si o foolii ɓe, ɓe wattay tedduɓe ɓen hoyɓe. Neene Bilqisa yaltini hikma. Ko jooni min ko mi faalaa, imminen neldaaje naɓen. Eet, ballal, njana. Si tawii ko jaɓii jawdi ndin, en anndii ko lanɗo aduna, wattiloɗen mo, en mboolen. So ndaari tafsir on, ɓe jooni ko en toɓɓo tafsir ɗi. Tafsir on ka Imam Tabari. Kono ko o wii ɗon, himo mari hooreeɓe. Hooreeɓe ɓe o mari ɗon ɓen, himo mari 4000 personnes, hara ko gouverneur. 4000 gouverneur. Ɓen ɗon gooto kala e maɓɓe hino mari kadi 4000 ley koyɗe mum. Militaire, maanaa mo mari 4000 général. No afal. Mo mari 300 e goɗɗum général, 300 et quelques général. Général jo gooto kala mo mari 4000 bataillon ley koyɗe makko. Si a toraaki Allah heɓuɗaa laamu njanu, an ko laamu mum ɓuri kum fanɗude on ɗon, an a wii ko yo Allah rewe. Jogiiɗo ngil laamu wil ɗon no jogii on ɗon wii o ɓooyi ko yo naange rewe. Konngol maa ngol tabitay? Ngol tabitataa. O tori Allah yo heɓu laamu ngu gooto memata haa ndi tageedi ɓaaye. Allah hokki mo ngu. Ɓaa ɓe imminii ɗen neldaaje ɗe ari. Hii, Sulaymaana wii, wo ko min daynirton jawdi, ko Allah hokki lan kono ɓuri ko hokki on kon, on yi'ay no jooɗi. Si on jaɓaali, mi imminanay on konu laaɓi bala laamu, on waawataa dartaade. Ɓaa mo waawi imminde jinna. O waawi imminde jinna. Motoori wootiri, mo ɗay dongol tew balla. Ñaagil gootel no ɓuri saka tew coodi. Ɓay ɗum yehi neene Bilqisa wiya tan yo watte hiiri nan. Ndaara nen ñaa. Sulaymaana wi ñaa on fof ko yo ngar hara kon silmu. Are lan hara kon silmu. Ko yo ar kadi tawon mi ɗo. Are laamu ngu ko gerata. Ko yo meemu ɗo. Na yo wonu ɗon silmu ko yo meemu ɗo. Sulaymaana no faalaa yettude danki kin kay Huduhuda filanii mo, mananii mo dagirgol haa arshun aziimun. Imam Tabari no fensiti fii on, wa lahu arshun aziim. So yehi ɗon ndaara fii danki kin, on faamay fii danki kin. Si ko Amadou Sawi kadi yahu ɗon, on faamay fii danki kin. Lahu arshun aziim. No faalaa yettude danki kin, parce que o yaniini ko keefeero. Jawdi keefeero no daganii juulɗo. Jooni noon so vérifié haa tirmi haray, julɗo e julɗo, Nelaaɗo maaki, muslim akhul muslim. Julɗo ko musiɗɗo julɗo, jawdi makko no harmani mo, teddungal makko no harmani, ƴiiƴam makko no harmani. Ko inni man ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Ko mbo waawata lan addande o danki o fii fewndo kadi daganii lan ɗo, ɗo ɓe julɗu ɗum. Koy si ɓe juulɗi haray ɗen no harmani en. Ifritu hoccoriɗaa, si ko bun bardiya hoccoriɗaa, si ko bun bardiya ƴetti kuppu addoy danki. Buusugol neene Bilqisa Saba e argol hewtugol ka palais Annabi Suleymaan alayhi salaatu wa salaam, o tawi danki ɗi. O wi'i, "Hakaza arshuki, ene hara ko danki maa kin, a waawi anndude wen ka annahu." Way, o nandi e makko kay ko kan. O kono wono makki alaa no ka hoore leydi ɗon ɗe ñande kala haa kala. Ɓay Annabi Suleymaana hendike laamu ngu, woni honɗum résultat diina kan? Allah rewa, sanamu hawka. Allah rewa, tawhiidi waɗa, Allah wootindina, shirku hawka. Nunɗal e peewal hebbina e aduna o. E aduna o. Wonaa kanko ko jeyaaɗo e quatre personnes laamiiɓe du monde, ko yimɓe nayo laami aduna o. Hara naa ko wiyetee, e nder ɓen nayo kadi oɗa tawaaka ɗon, woni wiyeteeɗo Hitler o laamaaki aduna on fof. Seedee on mbere kon ko wi'aa o laamike aduna on fof, mawɓe ɓen Fuuta, hari ɓe anndaa mo, o anndaa ɓe. Goɗɗo e maɓɓe nokkataa tayro en na heewotaa maɓɓe ɓe koy. En tant que le goɗɗo a haɗataa mo, a toŋantaa mo, a keerataa mo, a laamaaki mo. Kono o laamike yoga e aduna. Kono e laami aduna Allah on fof, Suleymaana alayhi salaatu wa salaam tawa e maɓɓe. O hebbini nunɗal ngal e aduna Allah on fof. Laamu makko ɗum mari. Haa ka woni ɗo e yaade na ko laamu. Wiyen ɗo yehen Dul Qarnayn. On kadi ko jeyaaɗo e laamiiɓe aduna on fof. Laamu makko ngu woni nunɗal. Haa ka wonɗen ɗo inde yaade e kallal lakke nafa laamu makko ngu. Fii honɗum kanko Dul Qarnayn? E nder ko o jillata kon, summa atba'a sababan hatta idha wasala bayna saddayn. O jokki laawol haa ɓaawo hewti ka pelle ɗen ɗiɗi fotti ɗon. Woɓɓe goo inna ko ngon fello wiyetee fello Qaaf, huuɓutungo aduna on fof, eɓe firira ɗum noon Ahmad bin Saani. Tawi noon duruno ɗon hakkunde, nder fello ngon, nder gaa e ɓaawo fello ngon, ɗo ɓe wiyeteeɓe Yaajuuju e Maajuuju ɓe tagaama, ko ɓe woodaa, ko Ibnu Aadama ɓe. Ko baaba Aadama woni baaba maɓɓe, ko neene Hawwa woni ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe woodaa. Hiɓe woni e multiplier guluuji guluuji, hiɓe ɓuri e guluuji. Ɓen noon no ɗon. Ɓe ɓiƴoto noon, ɓe soray ka buttun ɗon, ɓe ara, ɓe bonna ngeseele ko yimɓe limmooɓe meɗen ɓe woni remude ɗon. Ñaama mummunteeji maɓɓe ɗin, ƴakka hay coggu ko ɓe ɓuuɓi ɓe liili kon. Huunde ɓe accataa kamɓe, huunde ko ɓe yi'i, alaa ko ɓe accata. Hino lanɗo moƴƴo on, hino nafa laamu ngu. Ɓaa Dul Qarnayni ari, wiisiti laamateeri makko ni. Kala ibnu Aadama ko woni e aduna ko laamateeri makko, julɗo e keefeero. Alqur'aana e fijjondi mo feeɓeer, kala mo o tawi, so o tawi jokki diina makko ka, kala tawɗo jaɓaali diina makko kan, mo suɓina, mo jonna veto, waɗto ko faalaa, si mo faalaa yo waru, si mo faalaa yo majjinɗi, si mo faalaa yo piyu durki ɗin e hoore makko. Alqur'aana no woodi ɗum déterminé. Ko hara meɗen faalaa ya uddan men jolkun hakkunde amen e ɓee ɗoo, parce que soono kala ɓe hubbitoto ɗoo, ɓe ara ɓe naata ɓe lorra. Suuratu Kahfi ɗen anndi ko yewti kon, kanko Dul Qarnayn ko darani ko gollal ngal, o ɗuuɗi fello ngo. Haa ka woni ɗo, haa ka woni ɗo. Ya'juuja e Ma'juuja waawaa. Jaka si anna, si tawino Dul Qarnayni laamanooki uddi nde yolnde, harayno ñande ko en jottono Abidjan ɗo, nane, "Iye Ya'juujaajo ko to yiyaama ɗo." Ɗum nanete ɗo, yiyete ɗo. Fof doga naata e korolo. Yi'a waɗde no wiirte ɗo robel no jilli e saare. Rumeur ñande goo weetay no yeete ɗen Abidjan ma yeete ɗen Conakry, awa Ya'juujaaɓe ɓen naati. Haray no ɓe régulino kon contact maɓɓe ton, hiɓe ardi ɓe seeɗa ton. Anndi laamu Dul Qarnayn ɗum haa ka woni ɗo no nafi en. Haa kono kadi laamiiɓe bonni ɓen fof haa ka woni ɗo laamuuji maɓɓe bonni ɗi no lorri en. Jooni ko ɓiyon watta kippataamo ma on ardo, maa si ko harmi, ko lanndagol ardannde nden jonnee lan min mi ardo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Nahnu la nu'ti amrana hadha man talabahu." Ko mbiyaaki amen ɗo men en kala lundi, kala landiiɗo, kala toriiɗo men hokkataamo, min jonnataamo. Ko yaa accu menen men jooɗoo, men ndaara, men tawa hiɗa handi e mum, men jonnama. Kono yo men waɗu nun ɗum, wota men jooɗo, Ndaarugol mo min anndi moƴƴanay men, moƴƴana jawle amen ɗe, diina amen kan, wota min jooɗo haa ɓeeɗa ndaara. Si ɓeeɗa ndaari ko contraire ko min ndaarayno kon ɓe ndaara. Immagol tippa aaden mu'un, siɗɗo muɗum, mo tanƴini, hara naa fii siɗɗoyaagal, mo tanƴini hin si oo ɗoo ardike, leydi ndin marsay, diina kan marsay, ɗum ɗo heɓoto, sécurité heɓoto, Islam marsay, ɗum ko jeyaa ɗum e diina, ɗum wonaa sirku, ɗum wonaa hawtugol ndimu mum, ɗum naa hawtugol, naa accitugol diina mum noon. Faamaali? Kippen ɗum wona, kippen ɗum waɗa, haray ko ɗum ɓuri en moƴƴande. A yi'oyay fii maa on no sanso si woni ɗum woni. A tawoyay nandi jaka naa anni, harale ko anno. A taway jaka meeɗu ɗum waɗaani. A taway jaka, iyo min kadi jaka miɗo waawa naatude e présidentielle, tan hoɗo yan, jan ɗo waawa naatude ka assemblée, jan ɗo waawa naatude ka ministère, jaha ɗum no wona. A tawoyay jaka ɗum no wona. Mi yiirataa ni ɓeeɗaa no waɗa, an kadi e ɗum no wona. E jaka min kadi jaa hewta miilan, si mi yi'i ko mettata lan jaka, miɗo waawi, mi heɓiino capacité yaagol soodoo président on he tomu huunde kaari. Yiltoo jooɗoo ka suudu ndaara journal 20 heures kikiiɗe nana décret no wiyee, a huunde kaari toŋaama e nder leydi. So a ƴetti haala ma on addi ke ɗum fof wonay. Ɗum fof wonay. A jooɗoto ɗo ka kare ɗum, ndaara no julɓe ɓornori, maa no sukaaɓe no ɓornori, maa no sofferɓe ɓe woni joginire, tawa ɗum ɗo no lorri jamaa, ɗum ɗo no lorri julɓe. Islam, Qur'an e Sunna no kondani ɗum. Fewndiraa ɗo yaha sondoɗaa président he tono huunde kaari. Ara jooɗɗaa, hokkita télévision ma, on nana décret. Ɗum fof ko sa jippi aaden ma o woni. Tawi a kippaani mo ma o woni, an a etaaki, jokkuɗaa mo ma o woni, ɓeeɗaa kañum ndaaray. Si ɓe ndaaroyii ɓe, awa haray kamɓe kadi ko faaleeji maɓɓe ɗin, ko ɗum ɓe wasiyotoo mo yo o waɗ. Hiɗa anndi le kamɓe faaleeji maɓɓe ɗin ko kontor Alqur'aana e Sunna, ko kontor an e mananko maa ɗum. Yo Allah tabaraka wa taala waɗu en gollooɓe, waɗa barke kadi e ko wonɗen gollude kon, o hokkora en kadi Allah yo arsike men kon ɓuri wakkilaare men ni. Yo Allah tabaraka wa taala waɗu en ɗaɓɓooɓe laamu ngun, o hokkora en ngu, o waɗana en barke e muɗum, o waɗa en laamiiɓe ɓamtooɓe Alqur'aana e Sunna. Hara o waɗaali en hawkooɓe Alqur'aana e Sunna laamoo, maa laamotooɓe a gayna hawka Alqur'aana e Sunna. Hara ko jogotooɓe Qur'aana e Sunna haa heɓa laamu on, ɓaawo heɓi laamu on, ɓeyda ɓe jogitaade e haa wiyaade yo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Numéro téléphone ji ɗin 628 60 53 09, même numéro e réseau ji ɗin fof, are ba ko ɗo ko 664, waɗa yeeso même numéro Celcom on 657, waɗa yeeso même numéro email on ko abdoullahi.kala@gmail.com. E amma numéro mo mi noototo Abidjan ɗo e mi yiwɗo MTN on ko 46 70 31 61. Orange on 09 55 85 26. Wallahu a'la wa a'lam. أحسن الله إليكم.